مصطفى كل يوم من يراه قلبي مدينا فأرجائي بقرب طه الفسيح wadde lakum diinukum waliya diin wodani on jobdi golle mon min ne wodani kam jobdi gollam keddoɗe e rewgol mon ko wona Allah min mi heddo e rewde Allah sen garoyi ñalawma darga goto fof yoɓete koko golluno ko bismillahir rahmanir rahim suratu nasr ndeɗo innira ko ballal madaniyatun ko madina de jippi ayeje tati woni e mayre ndeɗo anduɓe fof kawri ko kayre woni wullago wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hankadam woni ko e gaynude saabu nde jippi tan te seydina aboubacry woni koye woyde saabu o wi omo andi so hunde timmi tan wonata koye gasde hankadam so hunde timmi tan wonata koye ustade ɓeydotako allah wi ida jaa nasrullah an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so tawi a yii ballal Allah ari e ma wal fatuhu guddital makka a hepti makka a itti sanamuji gonɗi toon fof ha laaɓi a hepti ɗum e jungo ma ka diddanoɗo jaltina wara ay tan nasa aɗa yi yimɓeɓe yadkhuluna eɓe naata fi dinillahi e diine Allah o afwajan dente dente a forsaniɓe a wiyaniɓe hay hunde eɓe gimmo bangeji goɗɗi kamɓe foof eɓe gara eɓe jeeye eɓe naata e diine he so on waktu yonti fa sabbih subhin bihamdi rabbika yettu jomma kamdinoɗa wastahfiruhu imsinanomo kanko jomma innahu kana sabu kanko o laatima tawwaban ko jaɓowo tubuya hankadam hebbin ko mbiyata subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar ganda hankadam diine o yimɓe fof gari hen force ko hankadam koko nattata hen wadde noon firti ko nela sallallahu alayhi wa sallam koko jogori yaade saabu eɗen gandi so tawi wahyu natti arde omo heddiɗo e gurdam makko eɗen gandi ɗum ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓata ɗum saabu ko addirano ko so timmi tan o timmidat hen ɗum waɗi wahyu o ari e makko ko duuɓi nogas e tati nde daw wahyu o gasi tan kankone o gasdu hen bismillahir rahmanir rahim suratu tabbat ndeɗo ko ni nde innira tabbat yada abi lahabin eɗen gandi oɗo abou lahab ko bamum nelaɗo cawdiɗo wadde eɗen gandi jiidude e moƴƴo sa moƴƴani ala ko nafata kaari ko babam walla kaari ko ɓiyam walla kaari woni ceernam a waɗata ko moƴƴi ala nafoore saabu soko ɓingu moƴƴagu hay goto ɓurani abou lahab koye ɓurati o jeeya soko jogade jiiduɓe moƴƴuɓe jiiduɗo e nela sallallahu alayhi wa sallam koye ala ɓurɗum jiiduɓe kono noon Allah wi ɗum waɗantamo nafoore addi oɗo ndeɗo simore ko nde nelaɗo noddunoɓe jomiraɗo wimo jirtin leñol ma o noddiɓe ha caggal kaaƴe makka o wiɓe somi wi on caggal ndeɗo hayre konu nanɗon ene jogori arde ne yanay men beelama on gonɗin ɓe mbimi aha saabu min meeɗa andirdema haalde ko wona gonga gila ka cukalel o wiɓe wadde gaare kuule Allah ndewe Allah abou lahab wiɓe wimo i ko ɗum mbiyata ɗum tan noddirɗa min ha ga tabban laka tabban noon ɗum ko kuddi e nder mabɓe konngol arabeɓe a faami de ɗum waɗi jomiraɗo wimo deƴƴu min mami yoptanoma ha aduna bona garɗo fof huɗamo yennamo tawa wona an yoftani hoorema Allah wi tabbat perdi yada juuɗe abi lahabin biyeteɗo abi lahabi ay wona juuɗɗe tan kono nde wonno kala ko neɗɗo ina waɗa ko ɓuuri hewde ko junggo adorto ɗum waɗi toujours ko juuɗe keewi haalede nde wiyani nde o perdi kanko e kala ko jogui e juuɗe makko kanko abou lahabi nde o nani aya o wi ɗum kay ɓayde ko noon tan ha joni mi daɗi saabu mbiɗa jogui jawdi mbiɗa jogui ɓiɓɓe ko goni e junggam ko so perdi ɓiɓɓam ɓe jawdam ndi perdata Allah wi wa tabba perdi kanko oɗo abou lahabi ma agna kala ko faggi kala ngalu makko hay ɗum o perdi ɗum anhu maluhu wama kasab jawdi makko e ɓiɓɓe makko fof o perdi ala ko ɓe mbawi nafoydemo e lebte Allah sa yasla naran mamin berlom e jeyge zata lahabin jomirawe dulbitogol ngay ala e ñifde wamra atuhu kanko e debbo makko biyeteɗo ummu jamil on mo ganduɗa hammalatul hadab kanko rondoytono leɗɗe e kooce e guiye on waɗa e lawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam beela ina gaño fi jiidi ha Allah wi woni e dande oɗo debbo ɓoggol biyetegol yoora ɓado hablun min masadin ɓoggol ngol ganduɗa ngol taƴata
aadi hunde so haɓɓama so ɓooyi wonata koye yolbude kono Allah wi ngol ɗo ɓoggol seconde fof heure fof minute fof ngol ɓeydoto tan ko ŋerde kono wona ngol usto haw naato e jeyge o koye ngol ɗo ɓoggol o wondata nde ɗo ɗeɗɗere wondata suratul ikhlas nde ɗo simore ko ni nde wiyete nde ɗo so tawi Allah ina joguino asko mbiyeten ko nde ɗo woni asko makko sabu hayre ko tawhid ɓolo nde addi haala Allah ɓolo nde addi sifa Allah nde ɗo ne addi ɗum ko makkanaɓe mbino nelaɗo an joni minen a yi Allahji amen ɗin ɗo dari ɗi puttini guite ɗiɗo ko mahaɗi ɗi ko cehaɗi leɗɗe ɗiɗo ko ɗum ɗo anen haalan min Allah ma ono way ko kange walla ko haalis walla no way min mbawa jaɓandema jomiraɗo subhanahu wa taala wimo an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ul wi huwa allahu ahad ay Allah moɓe namto wiɓe ko goto Allahji mabɓe 160 ɗi gona Allah Allahu samad kanko woni Allah mo ganduɗa kala hunde koye makko fanditto kanko o fanditta ko hay hunde Allahji mabɓe ɗi hay so ɗi panditta koye mabɓe wonko ɓe mbaɗantaɗi hay so tawi ɗi tinata min noon hay hunde on mbaɗantaka hay hunde goɗɗo wawa waɗandemi ko neɗɗo o waɗi fof ko hoore mum lam yalid o jibinani walam yulad o jibinaka walam yakun lahu wodananimo ɗo kanko Allah hay goto kufu an ahadun paso mo ganduɗa ina wadde e makko wonde ɗum ɗo ko kanko e makko ndendi ɗum Allah wi ɗum wodani bismillahir rahmanir rahim suratul falak nde ɗo simore ennira ko falak wiya ko jokli makkiyatun aw madaniyatun ɓe mbi ko makka walla ko madina nde ɗo ne addanno ɗum jippade nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko aduna o fof daɗani ko hay kanko o daɗani hen woni dabare dabrede yama yahudiyanke goto dabrimo fewni estati ha wayno makko ni waɗi hen pible 12 haɓɓe estati he ñiɓi hen meselle kala nde jollor yoni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koye pawgal woni koye tampere woni koye rafi woni ha Allah yiɗi ittandemo ɗum ɗo fof Allah ina holla en ina wawno haɗande ɗum nelaɗo kono ha holla en koye aduna woni wadde neɗɗo o to wi hay goto wawana kam hay hunde walla min neɗɗo wawa waddemi hunde ko nelaɗo daɗani ko goɗɗo wawa dadde ɗum saabu haaside ala ko ronki wadde yo Allah dandu en bone haaside o wi an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓul wi a uzu mbiɗa mooli bi rabbil falak joom subaka so tawi ina feera walla jokli min sharri e worodde ma halaga kala ko Allah tagi Allah ya dandam e musiba kala ko tagɗa wa min sharri e worodde ghasiqin idha waqaba jamma so addi niɓɓere muɗum eɗen gandi jamma musibaji kewɗi ina keɓo e nder jamma wa min sharri e worodde annaffasati fiɓoɓe ina gutta e piɓi he ayi ɗo bileje fof e bonde ɓuuri bonde ko bileje debbo o ko debbo ayi debbo so felti wadde bilew o woofata fil o kadi omo wutta e pible he omo haɓɓa nela sallallahu alayhi wa sallam way tan no kaɓɓaɗo ha tiiɗi ko hoore no muusa ɓanndu no muusa so tawi nangue wuli tan ha hiira o wonata neɗɗo womin charre mbiɗa mooli kadi e bone hasidin haaside ida hasada so feññini hasidagal ay neɗɗo kala ko haaside ma tan ko o feññinani ina samori kono jaaɗo ha huccinma wima min de mi yiɗama walla holluma yitere hasidagal ha jiɗɗa Allah wi moolo bone on saabu ala ko ronki waɗandema bismillahi rrahmani rrahim suratu nas nde ɗo innira ko yimɓe makkiyatun ko makka nde jippi aw madaniyatun walla ko madina nde jippi qul wi a'udhu mbiɗa mooli bi rabbin nas takɗo yimɓe jeyɗo yimɓe malikin nas laamiɗo yimɓe ilahin nas deweteɗo yimɓe min sharri e worodde alwaswasi seyɗane mo ina soksokinde e ɓernde neɗɗo ande kaari darinoma nane ande kaari mi nani o wimani hankkadam ɓernde kono awa tan ina fonda tan ha ɓooya tan mbiya ko noon woori tawa Allah yiyani annabi seedaki sikkeji tan ha naata e probléme aji saabu Allah wi ko inna ba'da zanni ismun te wala tajassasu alkhannas kanko woni on mo ganduɗa ko biyeteɗo khannas gonowo e ɓerɗe yimɓe ina bonnana ɗumen allazi on yuwaswisu ina soksokina fi sudurin nasi e ɓerɗe yimɓe minal jinnati immorade e jinneji wannasi e yimɓe ayi ɗo woni nde ɗeɗo ayeje janga
nelaw sallallahu alayhi wa sallam neli seydina aliyu taw Allah haalnimo to liggey o woni wimo ya woyndu maniru sa yeehi to babbaji woyndu to piɓol ngol nan toon e ɗum ɗo ɗum jaltina jangga ɗeɗo ayeje tutta e piɓi he pipta nde o yaano o waɗi ɗum nelaw sallallahu alayhi wa sallam wi kala fimde fiftande o tinat e makko wayata kono wonko haɓɓino ina haɓɓito ha pible ɗe gasi o itti meselle ɗe foof o tutti hen ɗum ɗo Allah wawi dandude nelaw sallallahu alayhi wa sallam wadde eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde moƴƴere janngude ina mooloro nde wonno qur'ana ko ɗum nafoore mere mere a heɓat baraji keɓa hen ndenka keɓa hen jawdi keɓa hen aduna keɓa hen lahara koye qur'an tan ɗum heɓoto ko heddi foof ko wona qur'an a wawa dañde ɗum bisimillahi rrahmani rrahim bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko yurmede hubtidin arrahimi ko yurmede heeride alhamdu dendagal jettoɗe lillahi wodani ko Allah rabbil alamina kanko jeeyi windere makko arrahmani joom yurmede hubtidinde arrahimi joom yurmede heeride maliki yawmiddin kanko jeeyi ñalawma jobdi o woni ñalawma darga maliki yawmiddin koye inɗe ñalawma darga ɗum waɗi jimowo o wi Allah e manggu muɗum e fofof muɗum nde wonno ko laamɗo nde aduna o waɗa goto foof ƴetti ɗo nokku muɗum wi ko min laamiɗo Allah wi ɓame ma on garoy ñalawma on gandat ko min tan wonno laamɗo ɗum waɗi jimowo o wi aɗa hersa mbarodi ina hersa tawde ɗo dawaɗi gadino ɗum salɓade turoɗon ina salɓo ɓayde Allah wi on ƴetti laamuji mbiɗon ko onon laami onon jeeyi mi woppidi on kono ñale darga o jooɗoto kanko jomirawo subhanahu wa taala o wiyaɓe limanil mulkul yawm hol gonɗo laamɗo hannde hay goto jabotako duuɓi 50 so haali ngol konngol o deƴƴa ɗo haaldata goɗɗum yimɓe fof ne deeƴi turi hay goto wiyata ko min hay goto wiyata ko kaari goto fof ne deeƴi o heɓɓi to wiya so duuɓi 50 ɗi timmi lillahi wahidul qahar ko min goto woni laamɗo wadde ko kanko tan jeeyi laamu iyaka naabudu ko an woni momin dewata wa iyaka nasta'inu ko ɗo maɗo min ballinto ihdina sirada ya fewnu min e laawol almustaqima poccingol sirata allazina an'amta alayhim laawol ɓen ɓe ganduɗa a neminino ɗum rewde moƴƴere gayril maghdubi ga tikkanaɓe woni nasara en woni ɓeɗo no wiyete yahudiyankoɓe saabu koɓe andi sali en alayhim e ɓen ɓe ganduɗa wala dallina koɓe majjinaɓe woni nasaranaɓe amin yo Allah waɗan en jam waɗan en sutura allahumma salli ala sayyidina wa sallim subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin jaaroon sax su ko malaaka waxee naa jégal naa ñu fa nekkoon ñëpp yàlla na ci yàlla dugal Thierno ñu ngi lay sant xam naa maak seen géey moom dégguñu baax kii bi waaye ni nga wax noonu la rek macha allah rafetlu nañ ko trop di la ñaanal yàlla nañ koy def at yu bare fii ngeen koy defee yàlla na yàlla di fi sotti naataange def ko ci koñ bi def ko ci dëkk bi def ko ci réew mi def ko jullit yëpp ki nga xam ne moo fi nekkoon di borom kër gi te yàlla dogal mu jiitu yàlla na ko ci yàlla sotti leen ba mu doyal yàlla jéggal ko jéggal jullit yi jiitu yëpp di rafetlu sa taxawaay ci kër gi ci koñ mais ci jàkk ji aussi non day defi tafsir ba pare sonn day ñëwaat jàkk ñu bokkaat tafsir yëpp day wane rek ñoo bokk lépp kon ñu ngi lay sant baax di la ndokkeel di nuyu ñu ñi fi teew yëpp nag di ko jaarale ci passé la yàlla na yàlla may ñu teew ko at yu bare yàlla na yàlla may ñu teew ko at yu bari yàlla may ñu wér may ñu tal may ñu fekkee kontaan nan bu baax yi wi moom ku la woo rek da la ko yéene yàlla na ko yàlla defal ñu ngi lay sant di leen ndokkeel di ñaanal ñëpp jàmm jazakumullah xeyran